kitâb 7 bab 20 moulakhas al fikr gal dam gal ne yewten fi ahkam al jiwar fi nyaawore kautal wa turqati e nyaawoje fi di do lawi tanawala hino jonnindiri al fuqaha ufamu be dina ben ahkam al jiwar fi nyaawore kautal wa ahkam al turqati e nyaawoje lawi di hebe jonnindiri di julkindiri di fi hun lima li hadha al mawdu sabunon ko woni kon e der ndewindande min al ahammiya imorde himme yankeji awali go importanti al balighati timudi fakad ta'arrada gumdi hino webito hino falole go hino biso mashakilun muskilaji bainal jirani hakune kautal be ben dido yajibu hino waddi halluha firtu goldi hadi laba poi wa hasmuha e mobindir goldi li alla tufdi fi wata di nabu kanyon kautangal ilan niza'i fade podu niral wal adawati e anyinir gol wahillu ha firtu gol dingol labina yakunu hino wana biturugin sabu lawi lawi rainon ko adiko ngache hake ni andan nusaju de kwe muade septamru won nemfeo ndo e siwi ama ontigi haboto hata watandi andan helta feu feu ontigi lutte jangali ender nungungu feu haraiko nuntawata ler kadang mighty di seeda wo mi profitai kono don andi bere ko mighty di wo ko mighty di haray hito majjan nanoto ka tol jare burwi no wadaade mudum haray on acce hakke sonnani on burwi don derton min hayno e lawi din ijra usulhi e dogingol sulhu on bainam hakko na mabbe bima yu hakki ko kon ko hino hakki ngina al adlu nun dangal wa maslaha e maslaha min dal kayno jia mudum law ihtajal jar sitawi kautangal sinno kautangal hato jini ila jara ilma ifade dugingol ndiyanda fosewol ma tiur ma ardi jari wondude leydi kautal makko aw satay ma e dalwal kautal makko wata salaha bi negosi ha be fotti ala dalika e dudum bi audin e ko doni sabu fautagol jaz haray hino dagi hada sulhu on don sulhu li du'a il haja sabu noddugol haju on noddugol important on ila dalika fade mum thumma in kana rafti salatika hada al audu ndedo fautande fi maqabilin koy piji fewtutudi aray didin al intifa' nafore ma baqa'i wondude heddagol milki sahibil ardi jeyal jolleedi ndin hara dum bonnata e jeyal makongal ka leedi awistathi ma dum dalwal makongal alayhi e hore jeyangal fa hadal aqd hara inde do finde ndi do ahadi yu'tabaru ndi taskete ijaratun ko njuddi ko luwaya wa in kana silatike e ma zawalil milk sabu ko be ahudi don ko wonay sabu yo jeyangal iw e jungo ya itabara ray dun non taskete ande kadi bayan ngeengu wa idhta jastayuni hato nyini aljaru kautangal ila mamarrin fade fiqugol fi milki jarihi e der jeyal kautal makongal mo fala rewnude don goddum ma kanko tigi mo fala wadde don lawun kaw rewa wa badalahu lahu oya kadi funsanimo dum alego oya liberanimo dum an tariqil bay gay lawul ngengu wi aw haray mi yanante ndiyam ma da rewdo may hotowal ma nga rewdo mayo pay koy mako rewdo kono non ko yomi yeye dey aw an tariqis sulhi ma e gay lawul sulhu aw haray joni haray ajeyali dem yeyal ma kono kenen rewe do kenen ma wadu hunde kaade do kenen haray don kadi on sulhu don kadi jaza hada haray dum do kadi no dagi li du'a il hajati sabu noddugol haju on al hali on ilahi fademu wala an baghi hanana e lil maliki wonande jeydon an yastaghilla ndew sokolirta hajata jarihi haju kautal makongal e fayarhiqahu kodoni sakko yawito dum bi badalil audi sabu funsugol ko duni fawtagol aw yamtani'a ma o hadito o salo min istikhdami imorde kurkanagol hadal mamar ko duni ngol do fejirgol fayaharu ju hande kadi o bittina jaraw kawtal makongal wata wadu dum o yahulu biso non hande kadi bainahu wa baina maslahatihi hande kadi o biso hakkunde oya e maslahaji makko din bi mana o biso hakkunde oya e intereji makko din wa idha imtadda stay woni non fontike awali go yaaji
ghuslun sallu min shajaratihi masalan imorde legal makongal bi mana legal makongal sallu manguhi makokin ma sallu fulergi makodin yauti fontike fi hawa'i kahore weyo du fi hawa'i jarihi yehi kahore weyo kautal makko aw fi qarari milkihi ma ari ender bindere dajere jeyal kautal makongal enele wajabano waddi ala malikil ghasni jey on dun saldudum izalati soppugoldu on andi no wode yimbe boy be yotonta mangoy kin ko gonga ka kander kuru mabbe on maka kander jardin mabbe maka kander sunture mabbe kono tawa mangoy kin ma ko boka ba hikin ma kidi hikin ma dun lemune hikin ma piya hikin ma leggal wadirangal dowdi tum masalan tawa dum wilfi di do ha hande kadi e chaldi mudum di yehi wiwoyi ke ka leydi o yato awa haray dun dum e dun dum mum kautal ma haray alorimo dun dum tun haray yoni lorra kautal ko ya yaw ferto da soppa pew ferto da kala chaldi yawtudi din yehi ka leydi makko parce que no gasa o yida dowdi din don ma no gasa o yida fitare den don ma no gasa o yida dun don don fami ke ka donc illa ko ina gotel o yanana mayo ya accu don imma ya gutahu amma ne don soppa le gangal few aw laihi ma ofertongal ila nihayatin ukhra aw laihi aw layyaha ma dum o yilangal aw layyaha ma dum o yilangal ila nahiyatin ukhra fade e bangego go iwa ka leedi o ya li yakhla fi yo vidu milkul ghairi jeyal tana makko bi mana fi yo hento jeyal dimmo makko fa in abasi salike malikal ghasni jon salnundum an ya'malande o gollata shay'an hay seeda min dal kay morde do yilu gondu ma soppu gondu ne fali sahibil hawa'i haray no wodani jon weyo gon don haray islam no jonni mo plein droit awil qarar ma dun jeydo on nyibirde den don an yazila dararahu do ittata ko lurre mako haray ma wajeto de kafa ma dun himpare ma tenido soppa o itta bi ahadi hadhil ijra'ati sabu gotel e dido rewnan deji didi li annahu sabu kanko bi manzilati swail o woni e place dajere de lasili on fayad fawhu o dunyay dum o itta bi ashala no newori mimma yumakkinu none no wawata mo neworande o hetta tere makko wenta salaha sita ile be yoti be ngosi ala baga il ghasni e heddagol sannu nun don mangoy anki wi wike kamo ma lemneki a ko honno joni minna a wi ala njoni accu don terte don elala haray jaza dalika ino dagi ko ni nayi won don fanke don sawa no fata der kana latke bi audin ko sabu njoddi ale goy sabu remplace gol ala sahi e do ko sellikon aw ala thamaratihi ma ko e do dimde mudun de bayno ma ko yo fotta ko ne mabbe misal foti be fottan haray sandu yarundu tondun kala ko ndurimi tebe nyamo foti ko on sarti don be wadi ma haray sabu ko sandu no yari ton ko mi yobay on tel lewru ma nyallal ma hitande ma foti ko en yafondire fewu noni wono be fottirani haray no dagi en ala bisade hakkune mabbe kono ko yo wodu ko be fottani wa hukumul irq amma no nyaawre dadi din dadi leggangal andi dadi din kadi no funta yaaka leedo yaaka idha hasala stayuni hewti fi ardil jari ka leydi kawtangal e hukumul ghusni nyaawre sandunun ala ma marra e bayanihi e do konko fi'i e bangandiye mun ko bangin den ko nane wala yajuzu dagotako an yuhdisal insan den neddo on yilto den wa hukumul arq nyaawre dadi din idha hasala sidi hewti fi ardil jari ka leydi kawtal haray hukumul ghusni kanji kadi ko di memsos ko di nyaawre salndundu haray dadon no salndunu yaru no ton non no nyaawirden non fi mayru haray dadon gol kadi ko la memsos ala ma marra ko do no fejjiri non net bayanahu bangingol fi salndundu haray dadon gol kadi ko don jokki on fami ka fejje non joni wala yajuzu dago tako an yuhdithal insanu nde neddo on fuddata fi milkihi e der jeyal makko gal awale goyinde o kereyata e der leedi makko ndi ndi o sinchata ndi o fuddito ma ya duru kon ko lorata bi yari kawtal makko gal ka hamamin e wano hurgo masalan vidugol hurgo aw mukhbizun madum furu biredi aw mutbikhin madum mutbikh nam wiuden ka hamamin wano guhurgo rano hurgo fandango dongo wonawas ko hurgo
personnel ko mo ini kon fi kanko be ngure makon nen kaw ya na dum ko wadugol hurguwil public wil ka jamaawi ngil arata yobine wadugol dum don don bayda pelliti dum don henya henya lungol mungol wawataake hubindeede wadugol dum don aw mukhbizun madugol furu biredi aw mutbihun madu wadugol ko do woni jibirde lope aw mabbe hiyun madum kafewal yata adda ko tawata jaggitay yawtay doraru hulorra mudum iwaka leedima hewta kawtal mangal haray dum do fo modum hana ti do fo non sa waway wadude kama kono ta lorra majjon awaway hubindade lorra majjon yata hewta kawtangal haray lamania illa la haray asakka ka gollugol kaleedima ko falada tawata ko ko dagi haray asakka ta non anditum lungol mungol ma bruwi mudum on ma dum sonjamu on hewta kawtangal haray hana aw masna ma dum gollugol kala woni ko andanda hore ma yagla goji denji nay jaarahu kawtal makongal eh harakatu memminale mudum den wa aswatu e hitoji mudum den haray dum don hana aw fatu ma dum uddutugol e nawafidu tiyoji tatillu dino e yellito ala bayti jarihi edo isudu kautal makongal haray dido piji fop mudum hana wa idha kana silatika bainahu wa baina jarahu hakuna makko e kautal makongal jidarun jimbal mushtarikun kafangal wani no wodi himbe buy kafay be mir kur taw kur on hakuna mabbe mir on taw hibe fota ta ko kafuji mabbe no ngande no wada ka e haram harama haray hinu harmi e an yatasarrafa ndi udisata fihi ender ummiru don e bi fatihi taqin e sabu uddutugol luroji aw gharzin madum budde e watad yilto den seda widen harama hinu harmi an yatasarrafa de o ferli soto de o diri sata fihi e jimbangal bi fatihi taqin sabu uddutugol ngayka aw gharzi watadin madum tutugol fuler e kanyum miru hauta don illa bi idnihi sona e dungaye kautal makko mo kafidi on wala yajuzu lahu daganta ko mo kadi wadul khashbi wadugol peccal alal jidari hore jimbal al mushtariki kafa ngangal awil khas madum jimbal hertani ngal bil jari kautal makko illa inda darura sona sanga lorra on nuddimo e wadugol dum idha lam yumakkinhu stayuni ne wanake mo attasqifu ko doni fempugol illa bihi siona e maggal kangal jimbangal wa kana lato aljidaru jimbangal yatahawwal ngal wawo waylitade wada'ul khashb fi wadugol peccal e mudum fahina idin ontuma yumkinu arahino newo min wadil khashbi e wadugol peccangal li hadis abi hurayra sabah hadis abi hurayra radhiyallahu anhu yarfa'uhu e hadis on ko bantado ila nabi ha hewto e annabi sallallahu alaihi wasallam nela maki la yamna anna wa tasakkudi jarun kautal jarahu kautal makongal an yada ande wadata khashbahu peccal makongal ala jidari ka hore jimbal makko thumma yaqulu abu hurayra refti abu hurayra wi mali kun dum wi wadilan kun dum hebilan ara kom do yawon an ha e gay dum mauridina hidem hidon durno on ala jabude gollitirde wallahi mi wondir alla e la armayanna biha mi feroto dulle bayna aktafikum ka hakkunde balaje modon ale goy mi bugoto le nyaawre ne hakkune mo wona ngollitiri ma ngollitiral muttafan alayhi hadithun ko fottana fadalla hadal hadis o do hadisi no tindini ala annahu wonde no dum la yajuzu daganta ko lil jari kawtangal an yamna ande o salanto jara o kawtal makko gal min wadul khashbi imorde wadu gol peccal fi jidari ka jimbal makko wayjubiruhu of wara hino forsimo forsema al hakimu nyaawre islam den ida imtana so salike nyaawre den no forsi mo doli moymo lenna sabu dum hakkun sabitun ko hakke tabu tan doli jari kawtal makko gal bi hukumil jiwar sabu e nyaawre kawtangal hada dum do baadu ko yoga ma ya ta'allaqu ko yowiti bil jiwar e kawtangal min hakami imorde nyaawreji amma ma ya ta'allaqu amma kon ko yowiti fi turqatika lawi fala ajuzu dagota ko
مدايقة المسلمين بيتنقل جلب بهم بس في طرقاتهم كلايمة به بس كون يجب أن وقت إفساح الطريق ينقل لاون قلتو لهين تنقل وإماتة الأداء إتقل كلاكو لرطة كلاكو فلطة كلاكو فقين تقوتو كلاكو مرتين تقوتو عنه إقاي لاون قل لأن ذلك سبقنا من الإيمان كجيادون إيمان كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم أنه نلاد اللهم بترين دون إحديثه wala yuzu da gota ko an yuhditha ndi fuddoto fi milkihi enerjiyal makongal ma yudai buttari konko bittinta lawongol ko gonga kanko je kono sellata ka osincha don ko bittinta lawongol masalan kan yabuni wanonde o mahata fawqa turgi ka hore lawol du sagu fan dalwal kippodi dum hana yamnau tawata dum waway sakkade mururu rukuban fejjobe waddibe otoje wal ahmal ko dum woni e waddibe ben ko gotun tata dum don waway be bittinde dum don hana aw yabni ma o maha dukkatun e butikihum lil julus fi jodagol tum alaiha e hore makkum tata bittine be wala yuzdak lahu daganta ko makadi an yattakhidha ndew jogito to mawqi fan darorde li dabati fi dabbe wa makomba bi mana wadugol garbatirun lego yon ko non noddirte aw sayyarata ma dum auto makombi tarigil marri kala wal fejjobe bi mana wono masalan ko yete njodi yento ndey eten taximeter be ben wada kalaay ma dum mabbanajiri ma yoga e personnel je desa daro ka tumbere lawol jippina wobbe ma jetta wobbe tawakkali fejjobe hedditibe ben bi mana andarna automaton kaydisibe fejjita don la jus kune dan nan daare ma daga ta kono fami ka lenna dal tasab dum do fap yudayyibu tariq fadina lawol gol ko wono non argol sado wada fempatabal ma wada kontiner hum ma wejjita sado ma adda porewal sado ka lawol tata bittina fejjobe ndo foko hunde harmunde aw yusabbibul hawadis ma dum tawata koko sabim binta fuddugol kireyugol ambotiasi fuddugol piji no fomodu wona ko haani وقال شيخ الإسلام أودو كرنوجو إسلام ماكي ابن تيمية رحمه الله لا يجوز دغانتاكو لأحدين غدو أن يخرج ندي يالتين شيئا غدو في طريق المسلمين إلى والجلب بين من أجزاء البناء يمرد جبه ما ديجي حتى إنه ها هاي دون تودنا ينها هنو هدا أن تجسيسل هايتي كدووني kirepugol miriuji din illa an yudkhila siwana nada rabbul haiti jon jardin on min e modum fi haddihi e der kerol makongol bi badari walzihi embere gebal makko ko jillundirani e makko kon wayumnau in hada fi tariqi kalawal algharsu tutugol wal banai e mahugol wal hufri e asugol wadul hatabi eli bugol ledde charmalle wadabhu e hirsugol dabeji jijan hibba elawangol fiha e maggol dum do fop hana beena nabe katarawo hibbo yo nyogede maji maloti jijan nan nabon katarawo e dun hana watarhul qamama e feragol tundi warramadi e ndundi ngaba kalawol wa ghairi dhalika e ko hina dum mimma fi ko woni mudum andanda hore ma dararu lurrugol alal marati fe yobbe on hibbugol ndiyam wuppiradanna e ko nan tata e mum wayajibu hin waddi alal mas'ulina e do responsable be bembe mana halfina be yeso ya gangal antanzimil baladi yubbugol leedi ni awale goy organize gondi min rijalil baldiyati imorde worbe leedi ni ko dum woni security leedi ndin ko dum woni burni be teni leedi ndin le goy military be ben no waddi be wadugol yubbodi man o hadugol fes interdisugol hadal ashiyai hadhihi ashiyai di do pije leedi ni wa muaqabatu ilhtugol al mukhalifina welsindi be ben bima yarda'ahum konko wawata julude e mabbe bima na konko ni rewde e mabbe ellaaji wagad kasara gomdi duudi atasahul welsindare ne fi hadal amri muhimu e der de do fiyake wonde important moja fa sara ha wonti katirun ko duudi minan nasim morde me ben yahtajizuna hebe bittina atruqati lawidin limasalihim sabu entereji mabbe pers al khasati hertidi bi mana sabu entereji mabbe personnel yagifuna be daro fiha be darna fiha e majji sayaratim otoje mabbe de masalan sondari gol lawol men hande rutude niger wallo ba on dari e der lawidin kan der marche madina ma ka otoruttu wal tege
on taway arabe ben gari otoji mudum den yehi ka biroji ma garbe otoji mu yehi ka marché ma garbe yitu huntugol haaju ara hibe gari ha circulation on hino kopi on fami ka e wayad'una hibe wada fiha e der lawi din alhajara kaje wal hadida en jaddi njande kala ko lorrata goddo ka suudu makko ma ka place makko ko yo fero ka taraw wal ismanata e libuni wal ismanata wi en e materielji libana yati wonande madiji mabbe di won argol hibba sharsu ma njare ma sharsu ma koccu ma paka biriki jeden ka lawol fi kippugol santie mabbe on wa yukhfiruna bi asafi ya ilaw gol al hufra gaide wa ghayri dhalika ay koynadum wal ba'du al akhar uritodena yoga e wobbe gomina nasi morde mebbe yulgil adabe ferato toni nin fil aswaqi kander marse hein minal fadlati e imorde burtingol tundeli din wanna jasaati e subudi wal qamamati e tundeli ko goto ghayra mubalina uriyara be hakkita katode bi mudaratil muslimina e wonde dum ko lorre dum jilu ben tabe konsidira wa hada kulli dido fow mimma haramahu allah ko jiyadu e ko allah harmini wa rasuluhu en elad makko qala allah ta'ala latido to don dali wal ladina bi yu'zuna lorro be al mu'minina gumdin be worbe be wal mu'minati gumdin be rewbe be be ghayri maktasabu ko al day fagitande mabbe fagade tamalu gumdi be rondi tike bu tanan penale wa ithmane bakkatu mubinan feñu wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam anaba jallon kadi maki al muslim do andi ko wete juldo man salimal muslimuna ko mo juldo ben hisi min lisani mo de dengal makko gal wede jude makko de wa qala sallallahu alaihi wasallam la ma kal iman ko gomdinal bid'un wa sab'una shuba ko pecce chapande jeedidi e kelke ala ko buri towde majje ko fu gawl ko wigo la ilaha illallah wa adana ha ko buri fandude majje fu imatatul adha ko pottingol tundini ani tariqi kalaw wal hayaw ko wete kon hersa shobatun ko salndu mola nandu minal imani morde iman yalla ko re iman o wada en hersobe ila ghayri dhalika faade ko inadi piji minal ahadisi imorde fuddudi allati din tahadasu tahussu itawata hino lerdina ala ihtirami edo harmingol ala ihtirami edo dawgol hukugol muslimina hakke julbe ben harabe watadi hettude wal imtinaa e sakagol min adiyatihim imorde lurugol be wa min aazam no jiya ko buri mawnude adiyatil muslimina e lurugol julbe ben mudaya gatum pittingol be fi turugatim kalaay mabbe ala lurugol goddo buri ha pittinangol mo hay lawol har ala kawrewa wayil gaul araqili e feragol tundeli salteji fi yaande lawongol haray dum do en fomeden en torondiri ko dambugal concernungal enni enen gine haray en torondiri e renagol dum do musibe jul.